Ɗo kam Bocar en mo jaadi. An woni on. Ɗo kam, ne wiya mo ne den Bocar en mo. E banndiraaɓe, acci hakke sago Allah sago boy. Banndiiji ɗi mbaylitaama. Faa hannde min Bocar Hammadou Farana. Min ni jooɗi ɗo henna miɗa yewta babbam. Babba ñamakala en e ñaagotooɓe. Babbam babba wunnu mbaare en Allah kala. Bate hokka min barke. Famte hokkitira dimaaɗi. Dimo yaafa dimaaɗi. Dimel ɗaata saayaaji. To dimo mo dimaaɗi ngaɗi hogo. Hono dimo diwoowo niɓɓe. Dilli. Kuɓɓoowo pooye. Pottinoowo pene. Ɓattinoowo ngoonga. Dimo cuuñotooɗo piyanɗe cuuso dokkaaɗo nasu. Gaan. Moodibo Amadou Moodibo. Miɗen anndina Mali min njiidi e makko gila min ngartaani. Samba Bocar, so a hooti fuu mbiya leydi ndi fuu min njiidi e makko. Inchallah. Eɗen njeewta inchallah. Isa ya Rasulallah ni wondude. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni de, bandi o timmiri en. Ya Rasulallah, ɗo jettiten e muɗum ɗo. Kanko Amiri Madinatul Munawwara, 12 lewru Almawludu. Hono ko watte feetto hitaande fuu galle baa maaɗa ko Moodibo Amadou Moodi. Nder woni nde o yii aduna. Yawmal lisnayni, hawri e ñande altineere, fajiri altineere. Nden du woni nde o iwi aduna. Waktu fajiri mo kanko e Faatumata Binta, eɓe njooɗii, eɓe njeewta. Haa malakal mawtu dariiɗo damal galle makko ɗo wiya, "Assalamu aleykum ya Rasulallah. Assalamu aleykum Ibnu Abdullah. Assalamu aleykum khayru khalqillah." O wi Faatumata, Faatumata wi mo naam. O wi, "Imma ya dara, ƴeewa calminɗo ɗo damal ɗo. So tawi omo foti naatde, mbiya o naata, bisimilla makko. So o fota naatde, ngara kaalana kam." Faatumata Binta darti. Faatumata Binta ƴettiɗo damal ɗo, yii o gorko. O taƴi. O warti e ya Rasulallah. O wi, "Baaba." O wi, "Naam." O wi, "Mi yii gorko hannde. Gilla Allah tagi kam mi yiyaani hono makko manngu. Mi yii gorko hannde. Gilla Allah tagi kam mi yiyaani hono makko hulɓinaade. Mi yiyaani hono makko ngari." Bajjo Aminata wi mo, "Faatumata." O wi, "Naam." O wi, "O wona bani Aadama." O wi, "Faatumata." O wi, "Naam." O wi, "O woni ceendowo dewel e gorel o." O wi, "Faatumata." O wi, "Naam." O wi, "O woni ceendowo inniragel abbiragel o." O wi, "Faatumata." O wi, "O woni ceendowo giɗo e giɗo o." O wi, "Faatumata." O wi, "Naam." O wi, "O woni taƴowo dakam neɗɗo e aduna o." O wi, "Faatumata." O wi, "Naam." O wi, "O woni tawowo neɗɗo e weli aduna, so itti ɗum namta ɗum en nam e muuyɗe Allah ɗen." Wi mo, "Bisimilla." O naata. O naati e dow makko. O wi, "Hayru halqillah, min mi waawaa nanngude wonki maaɗa illa e dow yamiroore maaɗa, sabi batte ma tagiraami. Ka joomam neli kam, waktu mooɗon o heedi." Nden o wi Faatumata Binta, Faatumata Binta wi, "Wonaam." O wi, "Yaa waɗnam taaniraakoy am koy, faa mi waynondira e muɗum aduna." Nden waddoy Hasana e Huseyni, omo mooma ko'e maɓɓe ɗe, omo wiya, "Allah wan e mon barke. Allah wan e zurriya mooɗon barke. Allah wan e battane mooɗon barke. Mi du'aniima on, yo Allah wan e mooɗon barke." Faa Bilaali yotti, wi Faatumata, o wi, "Naam." O wi, "Baaba, waktu Allah o yoni." Omo dooma. Nden woni nde o wi, Bilaali o wi, "Naam." O wi, "Baaba heɓataa warde hannde. Hannde taƴowo dakam neɗɗo e aduna o warani baaba. Hannde baaba heɓataa warde hannde. Hannde ittoowo neɗɗo e aduna o warani baaba. Hannde baaba heɓataa warde. Hannde cenndoowo giɗo e giɗo o warani baaba. Cenndoowo banndiragel gorel e banndiragel dewel o warani baaba. Baaba heɓataa warde hannde." Bilaali woyi, ɓami juuɗe muɗum, fami dow hoore muɗum, wi, "Mi boni. Madina heli. Mi boni. Madina heli." Ɓiɓɓe aaraaɓe ana iwa dow soorooji, ana tallito, ana caama e leydi, ana kela daaɗe muɗum en, ana mbiya, "Ya Rasulallah, accataa ɗum en aduna." Bajjo Aminata, Jibrila jippiima. Omo wiyana jamaa o, "Kulee Allah, wattaqullah." Joomiraaɗo neldaali mo faa o heddoo ka. Guurɗo fuu maaya. Neɗɗo kala bartiiɗo caggal ko wartinoo ko, wattan wonki muɗum ki, muɗum tagtan wonki muɗum ki janngo. So war hoore o darti, so o wi Faatumata, Faatumata wi naam. O wi ko ɗi gullaali ngoni? Faatumata wi baaba, ɗum fuu yo aan woyete, ɗum fuu yo aan woyete. O wi malakal mawtu, miɗo ñaagi ma, accaa mi yaha mi waajoyo tomontaare am nde, fati tomontaare am nde halko. Nden woni o dalbi dalbini yaade. Fa o fewndi misiide nde. Ɓe ngirbitii, ɓe njokki mo. Ɓe cikki o warti. Ɓe cikki o samti. Ɓe cikki o immitike. Ɓe cikki o selli. O sappi Bubakar, o wi Bubakar juulna jamaa o, gite makko ana kaylito. Nde Bubakar darino, so wi Allahu akbar, ɓe nani maleykaaji ana kaala to dow to. O nawde accata Nulaaɗo. Bubakari ƴusi. Heddi ana woya. Bubakari heddi ana woya. Bojji Bubakari ɗi ñande muɗum nde so wi Allahu akbar, Allahu akbar makko o nanetaake. So o dartiima so wi sami Allahu liman hamdahu nanetaake. Batte mum waɗi so almuuji ni itta ñande nden ɗum fuɗɗi. Ko dartoto caggal almaami. So nantino nantinaango mawngo so almaami wi Allahu akbar. So almuuji o wi Allahu akbar, nantina ɗum to caggal to. Faa heddiiɓe wonɓe caggal ɓe nanta bojji Bubakar Asiddiiki sabi mbiri ɗum. Ñande muɗum nde ɗum fuɗɗi, banndiraaɓe. Min kaalda nani de, ana winndi to dewtere wiyeteende Muhammadan Rasulullahi. Ɗum yo taariki ya Rasulullahi. E ley limoro 117 de. Ɗum ɗon wonɗo ka haala woni. Kaan. A anndi ka? Nden woni nde ɓe cilminnoo nde. O darti omo waajoo ɓe. Hono no o waajorinoo ɓe ñande o jippinoo yaade bita yaade. So o noddi jamaa o, Aba Jaali adii fuu warde e makko. So o nantini ɗum wakara o, honno o waajori ñande nden so Aba Jaali nangi noppi muɗum so wi, "Ya maasara Xaabu bun Lu'ay, halumma, ngaree am." Hannde ka, ana e hunuko makko, wala e hunuko kam ko o haali. Hono non, o waajori jamaa o ñande nden. Nden woni, o lamndii ɓe, o wi, "Tiiɗon e juulde, e koorka, e muddi, e jakka. Tiiɗon e hijju, e sadaka. Tiiɗon e taakallemme en mooɗon." Jabra'iilu jippi, wi mbiyaa ɓe tiiɗon e taakallemme e maɓɓe. Oy tiiɗe takalemme en mon. Oy tiiɗe takalemme en mon. Jibiliru jippi kasi. Wi mbiyaɓe tiiɗe takalemme en maɓɓe. Fa timmi laabi jeɗɗi. Fa o wi, "Jibiliya, min ne so mi maayi takalemme en am ndonata kam caggal am." O wi wana de. O wi hakke takelle en ma ko ana mawni sanne. Takalemme en ma ndonata ko wi ka mbiyaɓe tiiɗe hakke o. Ndella wi ɓe dewowo kam fu miɗo ñaagi on. Haalana kam. Gilla miɗo wuuri fam yoɓa ɗum ñamande mum. Husaymatu immi. Wimo miɗo rewe. Ñande wolde Badiri. A fii kam karwasi mi yarraki piiɗe ɗe. Kina mi yonto piiɗe am ɗe. O wi Bilal ya wadde karwasi mo ordumi ñande Badiri to mo ɗummen Aysatu. Yumma Aysatu. O yehi wadde karwasi o. Nde wadno karwasi o, nde o itti karwasi o, o hokki Husaymatu. Boubacar Siddiqui immi, wimo, "E Husaymatu, fati fi ya Rasulallah. E Husaymatu, fati fi khairu khalqillah. E Husaymatu, bar fiyam min sa fi kam, min e sa fi mo fu foti." O yiɗi fiyata, kanko fiyam mi, kanko fi kam. O wi Siddiqu, gonɗin ɗo jooɗo. Siddiqu jooɗi, Umar al Faruq immi. Wi war fiyam min fade ma fiide mo. O wi mi fiyata. Zunnurayni immi. O wi war fiyam min. O wi mi fiyata. Joom annoraji ɗiɗi jooɗi. Badara se Dia karramallahu wajhahu immi. Seydina Ali wi mo min. Bangal sibiyan en, sukaaɓe. Min adi gonɗinde mo. Min. War fiyam min. Gonɗo ɗo fu sujidanino tooru so wona min. Sabi wakki ene ley hadisaji, Seydina Ali. Gilla omo e ley reedu. So yumma ko wi fa sujidana tooruji, o lattintoto ley reedu yumma ko to en nam fati yumma ko sujidan tooruji. Yumma ko sujidanali tooru. O wi min, war fiyam min, mi ɓi bappaño makko. War fiyam min, min jogi Fatuma makko, korsuɗo e makko. War fiyam min, mi woni ballowo mo haɓade jihadi Allah. O wi mi fiyata, kanko fiyam. Kanko wi mi fiyam. O wi karramallahu wajhahu, jooɗa. Mo tew mun har min yiite juuɗe. Nden o wi, "Bajjo Aminata, min ka mi firatama ni de. Sabine piyata kam de. Kaddule ngala e am, min du kina itta kaddule ma ɗe faala." Bajjo Aminata itti kaddule muɗum ɗe. Bolkiti kawatimeje annabaku ɗe njalti dow. Ɓe nani uurngol uurdi ana uura hakkunde kammu e leydi ñande muɗum nde gilla Allah tagi ɗum nanaali hono ngol uurngol. Nden Husaymatu ɓamti karwasi o dow, yaari koyɗe muɗum ɗe faa jiimi dow balaaji makko ɗe. Hunciri karwasi o juuɗe ɗiɗi. Husaymatu weddori karwasi o caggal, hippi e balaaji makko ɗe hedde ana muyna, ana wiya mo, "E Habiballah, e giɗo am, e ya Rasulallah, e nulaaɗo Allah, e khairu khalqillah, e ɓura tagi e fof. Min ka wana fiide ma jinni. Mi narrinoma kala jiiɗo kawatimeje maɗa annabaku ɗe so maayi sumata. Kawatimeje ma annabaku ɗe jinni yiide." O yani omo saɗɗi ɗo kawatimeje annabaku ɗe, "A ya Rasulallah, moosi jaleɗe. Ɓi jiɗɗo yiide ɓi aljanna fu yo Husaymatu ɗum ana wuuri." Nden woni, o dalbi dalbini yaade. O dalbi dalbini yaade. Taa o yetti dow leeso makko. Jibrila jippi e makko, wimo, "Ya Rasulullahi, Joomiraaɗo wiima, so tawi maayde kulla, omo ɓeyda e duuɓi ujunaaji ujunere faande ujunere." O wi, "Hoɗum sakkitoto?" O wi, "Maayde." O wi, "Mi hulaali maayde." Nden Bubakari ɗon lamndimo kulle joyɗe. Kulle joyɗe ko ngoni? Bubakari lamndike mo, wimo, "Ya Rasulullahi, miɗo yaha waaloyde e deende Bani Haarisinkoɓe. Miɗo lamnde kulle joyi koɗe ngoni. Pammina min kulle joyi ɗe so tawi eɗe annde ga aduna ga tawa wana e bindi min jiiɗe. Tawa min jiya ɗe tan yadi bin yadi. Tawa wana e bindol min jii, hunde fuu so wana min annda ɗe tan ɗe goonga." Oy ko ɗen kulle joyi ngoni. Oy min nani wiyama aɗa joggi lekki ley alijanna, na ɗo alijanna fu. Lekki maɗa ki galleji alijanna ɗi no ndidori fu. Lekki maɗa ki ana hewto ɗum. Hono min anndirta lekki ki ki goonga? Gilla ga aduna ga miɗen nguuri tawa wona e binndi dewtere min njii. O wi ana anndi, oɗon njiya. O wi ya Rasulallah, min nani wiyaama to nder alijanna to, so neɗɗo naati alijanna, ana jogii sukaaɓe neleteeɓe, fay gooto heen a wiyata imma waɗanam nde ɗo huunde. Ɓe ngaɗande tan gilla e miijo maaɗa. A miijoto huunde nde tan, ɓe immo ɓe ngaɗa, gilla a haalaay. Kono min anndirta ɗum tawi wona e binndi min njii. Min kaala tan, min annda ɗum goonga. Ya Rasulallah, wi ana anndo. O wi ya Rasulallah, min nani to nder alijanna to, neɗɗo ana ñaama, ana yara, ka yaata ñegeere. Kono min anndirta ɗum ga aduna ga tawa wona e binndi min njii. O wi ana anndi. O wi ya Rasulallah, min nani to nder alijanna to ñiiri ñaameteendi ana toon. Ñiiri ndi ennam langere fuu nde meeɗa. O wi sakkitottoonde nde ɓuri welde. O wi ñiiri ndi ndi timmata. O wi ñiiri ndi, ndi ufata, ndi ñolata, ndi bonata, ndi heddataako. Hono min anndirta ñiiri ndi yo goonga? O wi ana anndi. Nden o wi mo ya Rasulallah, min nani to nder alijanna to, nguli wala, jaangol wala, huunde fuu wala so wona neema tan. A weltotaako faa njalta hakkille, a mettataake faa njalta hakkille, hakkunde tan ngonɗa. Hono min anndirta ɗum tawa wona e binndi min njii? Ya Rasulallah, wi ana anndi. O wi naam. Ya Rasulallah, wi lekki am ngonki nder alijanna ki, ko anndirton lekki ki ki goonga ga aduna ga tawa wona e binndi njiiɗon nde? Ƴeewe naange Allah nge, so nge fuɗi. O wi so naange Allah nge fuɗi, o wi miskiina e taajiri, jogiiɗo e mo wala. O wi poorɗo o e mo foora o. O wi kala mo Allah tagi, o wi fuu ma naange nge jimtu e nder galle mum. So nge yanoy, a haasidike neɗɗo wala e naange nge, aɗa yiɗi neɗɗo wala e naange nge, aɗa wañi neɗɗo wala e naange nge. O wi ɗum hokkata on taƴoral, lekki am ki ana woodi e goonga. O wi nelaaɓe am ɓe, o wi ko anndirta nelaaɓe ana ngoodi e goonga. Fay gooto heen a wiyata imma waɗanam nde ɗo huunde. So a miijike tan ɓe ngaɗan huunde. Ɓeen nelaaɓe ana to nder alijanna to. Ko anndirton ɓe goonga ga aduna ga de, tawa wona e binndi njiiɗon de, ƴeew junngo ma, ƴeew koyngal ma, ƴeew yitere ma, ƴeew nowru ma, ƴeew noppi ma, ƴeew gite ma. O wi saɗa yaha nokku a wiyata koyngal imma ɗowtam, a miijoto tan njaha. O wi saɗa golla huunde to a wiyata junngo walla mi ɓama nde ɗo huunde, a miijoto tan junngo ngo ɓama. O wi saɗa ƴeewa huunde a wiyata yitere walla mi ƴeewa, a miijoto tan yitere nde ƴeewa. O wi saɗa hettino huunde a wiyata yitere, nowru walla mi hettino, a miijoto tan kettinoɗa huunde nde. O wi ɗum hokkata on anndude nelaaɓe am ɓe e goonga. O wi naam, ya Rasulallah, wi mo, hono ko keɓoton anndirde to nder alijanna to du, neɗɗo ana ñaama, ana yara, yaata ñegeere? Ƴeewe ɓiɗɗo gonɗo ley reedu yummum. Ko yumma o ñaami kala omo ñaama, ko yumma o yari kala omo yara. O yaata ñegeere, aduna o woni. O wi ko keɓoton anndirde du en noon. O wi ñiiri am ndi ana toon, endi weli, endi mari dakam. Sakkitottoonde ɓuri arande nde welde, faa nde kaarɗa. O ƴeewe Qur'aana Allah o. O wi sa nani cappato ne jannga jooni, a wiyan he, cappato waawi waqaf. O wi sa nani lisaan Arab o, a wiyan e, Arab ɓuri waawde Qur'aan. He ana weli. Sa nani Pulla ne jannga, a wiya inna lillahi. E Pulla ne waawi warsaade. A wiyan ko Pullo ko ɓuri welde. O wi mo sakkiɗa e nande fu, o wi haala Allah ka. Ɗum woni Qur'aan al Azim. Hizibaaji 60 e aayaaji 6006 kalaamallahi ɗi fu. O wi nde nanɗa heen fu ɓuri welde. O yaha haali goonga. O wi ko anndirton du. O wi toon naange wala, jaangol wala. O wi ƴeewe beete ceeɗu kural ɗaccuki. Gite pooyni, naange fuɗay. O wi kenal mooyowal Allah no itta ɗum e nder alijanna, waddude ɗum ga aduna ga faa jarribo yimɓe ɓe. Faa maatana ɓe kumpa no alijanna wayi, no beete ceeɗu wayni. Gite laaɓti far noon alijanna wayi. Kenal kal du noon henndu alijanna ndu wayi. Nden o wi eskey, ya Rasulallah, talliti yeeso muɗum, Bubakar Siddiq ɓetti. Nden malakal mawtu jippi e makko, wi mo, ya Rasulallah, min de, so wonaa batte ma neɗɗo fu mi jokkiraali ni caggal mum abada. Nden o wi, ya Rasulallah, miɗo ñaagi ma du'aw. Ya Rasulallah, wakkati Allah o yettike. Maleykaaji 70 ballooji neɗɗo ittude wonki ɗi fu njippi. O wi 10 ɓe nannga junngo ñaamo, 10 ɓe nanngi junngo ñaamo. O wi 10 ɓe nannga junngo nano, 10 ɓe nanngi junngo nano. O wi 10 ɓe nannga koyngal ñaamal, 10 ɓe nanngi koyngal ñaamal. O wi 10 ɓe nannga koyngal nanal, 10 ɓe nanngi koyngal nanal. O wi 10 ɓe Nannga. 10 ɓe ketta hoore, 10 ɓe ketti hoore, tiigi. O wi 10 ɓe ketta koyɗe, tiigo, 10 ɓe ketti koyɗe, tiigi. O wi njoyo ɓe ketta to, njoyo ɓe ketta ga, ɓe pooɗa wonki ki. Ɓe pooɗi wonki ki, faa wonki ki enɗam yalti e feɗeendu wordu ndu, wonki ki yetti ɗo koppi makko ɗo enɗam. O wi, "Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt. Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt." Wororo, e mayde boni. O ɓe ñappa faa o foftino. Nden o wi malakal mawtu, "Yalla, kii ɗo kaaɗeefi maayde. Maayde no foti ni fuu haadde?" Malakal mawtu wi, "70,000 fecca kaaɗeefi maayde. Kono 80,000 ɓerde nde, nden aan kolleɗaa. Tagaaɓe ɓe enɗam sana maaya fuu 70,000 hono kii kaaɗeefi yiyata." Nden o wi malakal mawtu, "70,000 kaaɗeefi kolleteeki tagoore am nde ɗi, ɓamtu ɗi fuu ngattaa ɗi am fati tagoore am nde yii kaaɗeefi maayde." He ya Rasulallah, ana yiɗi en kaako. Sanne. Sanne. Way ɓe pooɗa wonki ki, ɓe pooɗi wonki ki, faa wonki ki yetti ɗo dadorde makko ɗo. O wi, "Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt." Wororo, e mayde no boni. Way ɓe joppa faa o foftino, ɓe joppi faa o sultini, o wi ɓe pooɗa wonki. Ɓe pooɗi wonki ki, faa wonki ki yetti ɗo dow ɓernde makko ɗo, heddo omo ugga, omo wiya, "Inna lillahi inna ilayhi raji'una fi sakaratul mawt." O, e mayde no boni. Omo wayli to nooneeji tati. Omo rawna far, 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 far. Omo wajja coy, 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 coy. Omo alɗa buy, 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 buy. Omo taƴƴi tan nguli. Oy ɓe joppa faa o sultino, ɓe joppi faa o sultino. Oy ɓe pooɗa ki, ɓe pooɗi ki, faa ki yetti ɗo kaaɗeefi maayde. Nden woni nde Joomiraaɗo jippinani malakal mawtu maleykaaji jewtidooji e muuɗum, faa o yeggiti fooɗugol wonki, ya Rasulallah, ngalluure Jannatul Firdawsi nde o holla ɗum kanko, ya Rasulallah. O yeggiti kaaɗeefi maayde. Nde ya malakal mawtu yeccoto e makko nde tawi Allah ittani hoore muuɗum giɗaade. Ñande muuɗum nde, sahaaba makko ɓe, Seydina Ali nde nannoo nde, Seydina Ali muumɗi. Seydina Usman nde nannoo ɗum nde, o woofi o ronki dartaade. Seydina Umar nde nannoo ɗum nde, haanɗi kaanɗi ngabbi hoore mum. Seydina Umar ana sorti Sayfullah. Kaafaay muuɗum Allah ki. Seydina Umar ana dari damal ana wiya, "Man yaqudu faatu Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Man yaqudu faatu Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Hoto wiɓe Rasulu maayi ɓe ngoni? Faa mi taƴa daaɗe muuɗum." Tawi Seydina Abubakar, Abba Boombi, ɗum woni maana Abubakar, Abakirin, enen mbiyata Bubakar. Baabiraagal Boombi yottike. Aba Bikirin, nde yettinoo nde, kanko woni keɓɗo hakkille so duufir ley suudu. O wi, "Ya Rasulallah, maayda. Wonaa o nulaaɗo Allah tan, o nelaaɗo o wara o holla en diinaaji meeɗen. So ya Rasulallah maayi, o moni yitoto e batte mooɗon kiiɗɗe. On duttiiɗo so rewi maayo. On duttiiɗo so rewi lekki. On duttitiiɗo so rewi hayre. On duttitiiɗo so rewi kaŋŋe. Sey en torrata Allah fay seeɗa." Nden woni nde o duufiri ley suudu to e nam. O yortiti saare nde. O saɗɗindi gite ya Rasul. O saɗɗindi noppi mum. O saɗɗindi tiinde mum. O saɗɗindi juuɗe mum. Nden o wi, "E Ibnu Abdullah, hannde ka yoppidi minen nimre. Ya khayru khalqillah, hannde ka yoppidi minen ɗomka. Ya Ibnu Abdullah, hannde ka yoppidi minen yeewende. Ya Ibnu Abdullah, hannde ka a majjiri min." Nden o wi, "Mi yaafike on." 12 lewru almawludu, ñande altineere, o ñalli ñande muɗum nde o suuɗaaka. Rajulu, worɓe, ngari njuuli e makko. Summa nisaa'i, rewɓe, ngari njuuli e makko. Summa sibiyaan, sukaaɓe, ngari njuuli e makko. Bila almaami, almaami wala. O ñalli ñande muɗum nde. Leylatul sulasaa'i, jamma talaataare. Ñande talaataare nde o ñalli o suuɗaaka. O waali jamma talaataare o suuɗaaka. O ñalli ñalawma talaataare o, o suuɗaaka. Faa yiiti jamma alarbaare nde woni nde ya Rasulallahi suuɗa. Faa hannde sa juuli darɗe nayi, darnde fu 100 ulu Allahu. Ana winndi to ley dewtere wiyeteende Tafsiru Saawi, e ley numéro 211. Sa juuli e makko darnde fuu 100 qul Allahu jamma alarbaare. Sa ɓorniima daneeji, darnde fuu a waɗi 100 qul Allahu. Darɗe nayi ɗe a silminiiɗe. A watti daneeji a juuli annabiijo sallallahu alayhi wa sallam a yiidane makko ñande muɗum nde o suuɗa. Ni min njanngiri. Ka. Samma Boubacar, sa yehi fu mbiya min jiidi e pullo o. Pullo mo watta bambaɗo konne. Pullo mo wana giɗo hikka gaño o wuri o. Mbiya min jiidi mo. Samba, sa yehi mbiya mi yiidi e babbam. Babba ñamakala ene ñaagoto. Babbam, babba wunnu mbaare en Allah. Babbam, babba miskiire en Allah. Ka, nokku fuu ɗo njaaɗon, waajibi min jokkitoto on Moodibo Amadou Moodibo, sabi so min ñaaƴi e barkeeji Allah e barkeeji mum. Moodibo Amadou Moodibo, so min ɓuri banndiraaɓe men yo barkeeji Allah e barkeeji mum. Naam. Naam. Hussein. Naam. Mi haalaniima mbiimi. Bismilla booɓe. Fowru. Naam. Wi cuuɗi ɗi kala poto e mum. Naam. Ka hono suudu sakke ndu walanaa ɗum. Sabi nde yehi fof, na heɓi kecco, na tawi toon joorɗo. Ndu ka e worwordu muɗum. Daw. Ko naato omo wara jama o yidde yalla gorko na debbo o wona debbo nanda e gorko, gorko nanda e debbo. Ko nder fof nanda ko woni ko tan. Naam. A nani yo ngadde ɓoggi bakka ɓe rawan. A ko ndi ɓuri mum non ko. Lotte ko ka. Allah suur en Salif Amadou. Eɗen ngara ko en timminay. Daw. Doomburu yalti de wi ana ndaarta gawri cooriteeɗi, wi giɗo Allah yiyani kam gawri cooriteeɗi. Ɓe mbi ya ana galle muusuuru. Wallahi. Eskey. Bismillah. Kanko jaati kaalanammi haala, kaalanmi jooni ka banka. Wi ana galle muusuuru. Ɓe mbi doomburu ya ana galle muusuuru. O wi ngondi galle muusuuru ndi fay so mi ñaamaali ɗum Allah heƴan kam. Daw. So ñaama kala selaali naatde galleeji mooɗon ɗi moodi bo. So naati galleeji goɗɗi ɗi fof, siinan kina heɓa ko heɓata gaa ko. De haɗe. Ayi, innam yo dimo watta neɗɗo e dimo. Abbam yo dimo watta neɗɗo e dimo. Ndima koye becce neɗɗo tan tawete. Mi haalaniima, mbimi hoddu wela, haala wela. Wala fuu ko weli ga aduna ga so wona yiɗi tan. Mo njiɗɗa hoddu muɗum welete, mo njiɗɗa haala muɗum welete, mo a yiɗa o so weli aduna o kala welata. Samba Boubacar, a hawri ɗi ujunaaji. Sa hooti Mali, mbiya ko alam pullo Sirifi, mbiya mawnam Bara, miɗen jawta. Mi yiidi e pullo. Mi yiidi e jaanɗo odu. Mi yiidi e wonɓe caggal muɗum ɓe e yeeso muɗum ɓe fof. Min e sakiraaɓe am ɓe fof ɗo min njooɗi miɗen jewtana mo hannde. Inchallah. Nden woni, wona o iwi hen, aadi ndi wari dariki. Aadi hendi, wona Kaalidu ibnu Walidu sifike, wina wallumo e 70 wolde caggal makko. Ñande o daroto e walde, kandari, so wiya alfitinatul min ha huna, alfitinatul min ha huna, ba masibo ngo iwrata, ba masibo ngo iwrata. Ñande muɗum nde, bana Kaalidu sappike mo, waatanike mo, nangani mo aadi. Nden naafiki en ɓe fuu caaki. Koni. Kiso bo. Maraɗo Sire. Mbiya albarka. Ɗum fu e yiɗi tan. Ɗum fu e yiɗi tan. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Yamana. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Asakandariyu. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Uudi. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Kan. Ñande Kaybara. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Badiri. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Luula. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Ñande Waari Sansandi. Worɓe tan noddondiri so kaɓi. Nde Nelaaɗo o wartuno Ruum, so wiyaa hono mo o nelnoo biyeteeɗo Hassaana ibnu Maalik, o waraama. Batte yahde joɗɗinede diina Allah e waajaade. On nokku, juulɓe mboyi. Sukaaɓe jokorɓe ɓiɓɓe aaraaɓe. Seydina Ali Badara Sek ana yalta. Ana wiya mo, "Ya Rasulallah, pati accam ka. Mi yahan e ngal jahaangal." Seydina Abakirin en ana coorto. Ana mbiya, "Ya Rasulallah, pati accam ka. Mi yahan nootoyaade ngal jahaangal." Seydina Umaru en ana coorto. Ana mbiya, "Ya Rasulallah, pati accam ka. Mi yahan nootoyaade ngal jahaangal." Usmaana Zunnurayni en, Ɗalhata ibnu Ɗalhata en, Usmaana ibnu Ɗalhata en, Abi Ɗaalibi en, Walidu ibnu Walidu en, Khaalidu ibnu Walidu en. Ana coorto gooto gooto. Ana mbiya, "Ya Rasulallah, pati accam ɗo. Mi yahan nootoyaade ngal dootogal." Usmaana ibnu Ɗalhata en.